Festival Les Blues du Fleuve ɗum yuɓɓinama toon to Podor wonno ko ñalɗi sappo e goho e sappo e ɗiɗi lewru décembre ko ñalɗi belɗi wonno ñalɗi pinal nalankagal ha e cubballago e dow gardugol Elhaji Baba Maal jiyama toon jaltaɓe kandomayo jaltato ine baba sara samba bubuyasi mi wima yadima mi wima baba yo fuuta fo dilli mi wima fuuta dilli sa taddinira mane hani no foti wonde tima baba sara samba bubuyasi badiraɗo gorko kittando en ka cappajando en ñawdando en ñalaade bisimilla moɗon mbara billa maɗa ɗo noddi tijjani bisimilla maɗa mbara billa moɗon ɗo noddi umar wadda ngara koyi adama kome jalte coyde lewru ala fayore baba aissata samba boubou yasin baba yawur gurdam mana waɗi nafoore somin jiima min kulata mbimami so Allah fedi laaɓi sa wuttata so Allah ubbi fooye sa ñifata ballema Allah walli ay goto wawa falade ko Allah waɗi gartuɗa koye hoodere ma jungo wutta wirnata peɗeɗe juuɗe birnata kada dillini jamanu o wonno ka contaɗo ɓi contaɗo hamin ñagonoma Allah balɗe moƴƴe battane moƴƴe sappo lewru décembre sanga 11h délégation jaraf mo Dakar naati e nder Podor laawol gadanol komo tawtore oɗon festival les blues du fleuve jaɓɓugal manteningal ummorima e Elhaji Baba Baydy Maal teddungal waɗimo recevoir e Podor kono noon wi ko akketama ho naata wuuro ngo kono o yaltan o yaha o tertomo e oɗo délégation mo ganduɗa machallah Tidiani ko délégation bodɗo fayde en ji otoji machallah rewɓe Elhaji Baba Maal gorko mo Podor law Demba kono kadi en ji kadi Giraf hande ko ñanti ko délégation mo addi o holliti tigui noon o famdinani ñalawma o to meeɗa famdinde ñalawma o yiide Giraf hande eko ganduɗa ko woni e Podor e Fouta firti noon enen foof ken goto machallah ko bellama tigui Tidiani to sar so wiyama ganduɗa lebu tan wiya cubalagal ari ha ɗon foof yimɓe firti yimɓe foof ko gotum ko Elhaji Baba Maal noon rendino ɗo hande kala rendino ɗo pulago rendino ɗo kadi leƴƴi goɗɗi foof ɗum noon ko yettere Allah tan ko ɗo hande ganduɗa ko joni woni ko joni ɗum fuɗɗi Fat Ndiaye en cuwa natanta taw bundi o kono bandiraɓe ene mbawi wattude hagguillaji mumen Ayaw Pindi TV eɗen gandi kadi kala kene keɓa so Allah jaaɓi ko ma yaltu tigui Ayaw Pindi TV ɗum noon batton hagguillaji mon tigga mon jiiga ko yooɗi mon jiiga cosaan mon jiiga gandi mon jiiga fina tawa mon jiiga golle joɗɗe kadi labtiniɗe kadi ɗum kadi hawata yimɓe eɗen gandi Elhaji Baba Maal guila ganduɗa o fuɗɗi ha faade hande o fuɗɗiri tan koye gollal makko tigui ɗum noon en jahanto to ganduɗa to wonte Podor law Demba to foof jogori hewirde ɗo ko foof machallah programme o jogori yuɓɓinede ko ganduɗa ko woni blues du fleuve ɗum noon 10 11 12 Elhaji Baba Maal wi ko fina tawa ko pulago tigui yiyete toon kono ko cubalago tigui yiyete toon ɗum noon Ndeyji Cheikh on woni Jaraf de Dakar Baba Maal e koɗo mum tindima toon to lycée Baba Diongo goto e école aji gondi e nder Podor wonaniɓe fartangue mawɗo tottirde toon jeenari e élève aji ɓurɗe mantinade e oɗon école boursuji tati faade ɓeɗon élève aji partenaire uji ummoriɓe bang yo bang guila e Mantala Jolie tawtoronoma oɗon festival. Alors indam wiɗeremi ko Houleyba jetteremi ko Ba konmi ko France Mantala Jolie plus précisément amin jogui association biyeteɗo Mon Africa des rêves garmi ɗo e festival e ko pour vadde soutenir Elhaji au niveau de tout ce qu'il fait au niveau du festival. Donc min gari vadde desservir 10 lycées du département de Podor avec mes partenaires qui sont là juste derrière. Min gadi livre uji plus de 700 livres neufs et d'autres c'est pour des activités scolaires. Donc ngallo ballatan min ganduɗo bamal notre moindre contribution voilà. So wiyama pullo ko teddungal mantinigal ummorima e Baba Maal faade e koɗo makko tedduɗo on woni Jaraf mo Dakar ina yiye e ngal ɗon teddungal eyyi ko ha joni gonɗen tan ko e gaɗɗo e programme Baba Maal mo wallata ɗo ganduɗa e Podor en jettima noon ɗo e galle Baba Maal en tawi ɗo jaɓɓule en tawi ɗo buubi en tawi ɗo ñañɓe en tawi ɗo awluɓe en tawi ɗo pehan en tawi ɗo cosaan kala Fat Ndiaye tigui bandiraɓe nottima e keewal ɓe nottima kadi e peewal en jii kadi ganduɗa teddungal ngal Baba Maal woni mo waɗani oɗo Jaraf gummiɗo toon to Ndar ko teddungal bangal fayida Fat Ndiaye holno jiiruɗa jettugal men ɗo en e galle Baba Maal.
tigi no mbiruɗa ni ɗo e galle El Hadji Baba Maal min goni e Podor machallah to ganduɗa ɗo tertugal ngal waɗama no waɗi fayde ni o ari to ganduɗa gacce makko ala ɗo ne tewno machallah en di sukaɓe mawɓe kala jalti debbo e gorko kono noon ko ɓuuri welde teddugal El Hadji Baba Maal waɗi nguiɗo ngaari no way mawni ni machallah o wi ala jeere so wona mo ganduɗa woni jarafa Doudou Ndoye mo ganduɗa machallah kañum tigui o addi ɗo hande jaraaf de Dakar mo ganduɗa machallah ari ko kadi ke kewle pewle délégation mo yu gardi ko bottari mon hirani nan ara kono noon enen gandi tertugal mo waɗanimo to ganduɗa to woni to lawol ngol hamin jetti to ganduɗa to woni to lycée El Hadji Baba Nyong ko ganduɗa noon o waɗi to remise ko ganduɗa ko woni sukaɓe ɓurɓe wawde janggo taw ko tato e nder lycée o ɗon o ƴettiɓe en charge hokkiɓe livre uji kewɗi kono rutti kadi ƴettiɓe ko ganduɗa ko woni tottiɓe bourse uji ganduɗa maɓe mbaw jangguira hen haɓe jaaha licence tawɓe joɓata haydara ɗum noon oɗon charge fof ko El Hadji Baba Maal waɗi ɗum ko hunde ganduɗa ene yooɗi ha maayi ko fawti hen ko Tidjani Sarr El Hadji Baba Maal ƴetti kadi partenaire uji mum ɓe kokki kene tolno e ko ganduɗa ko woni lycée uji sappo ɗi ganduɗa ko taariji lycée ɗi foof gam ɓe mbawa hebde ko ganduɗa ko woni livre aji ɗi ɗum kadi ko hunde yonde ko siftintene andinde kadi bandiraɓe wonde Baba Maal no wattore haqqille no fewi e jangde no yiiɗi jangde kono no yiiɗi kadi sukaɓeɓe mbaɗa avance no fewi saabu ɗum kadi weeɓani ɗum noon hande noon o wi ko ha ko ganduɗa ko woni to maayo ɗo firfide waɗe ɗum noon subalɓe seppo ko ganduɗa alwaji seppa tigui noro yalta mamin ganduma noro yalta walla yaltata foof noon koye Pindi TV tigui foof noon koye Pindi TV hande mami yaltinnoro par ce que so wiyama Podor tan Podor ko Sara Ngawle eɗen gandi ngawlenaɓe notitima tigui e peewal Baba Maal ko waɗata ko gam ɓamtare Baba Maal ko waɗata ko gam ɓamtude leñol ngol eɗen gandi kam guila Baba Maal fuɗɗi dan leñol faade hande fuɗɗide wona fuɗɗade tan waɗade tan haɗade tan e musique goto o haaɗi ganduɗa koye nafoore leñol makko o haaɗi koye jangguinde o haaɗi koye tindinde ɗum noon bandiraɓe foof hande kadi ndendi jiiɗi ruttudemo teddugal eɗen gandi hande Mauritanie Sénégal Mali Gambie France Europe hay goto hande heddaki ɗo e gam notitade Baba Baydy Maal omo handino ɗo ñalawma bandiraɓe paɗen hande ko poftima joni holto paɗen Fandiaɓe sen poftima en jahan maayo ɗum noon ko mo ganduɗa woni jarafo e hoore mum waɗa parrain konko teddina ko ganduɗa ko woni ñalawma hande o ɗum noon ko cuɓalago tigui wiyete to noon cuɓalago ha to Dakar ha ɗo e Podor kono noon ma programme o jokku so weeli jomiraɗo Tidjani Sarr foof koye Pindi TV Fouta ɓamti Sénégal ɓamti leydi ndi gof sa yi département Podor yoolaki ko Baba Maal waɗi hen juɓɓu ɗum noon ɗiɗo ñalawmaji e ɗi jammaji e ɗi sahaji fo en kawri hen yen kawri en kadi mo wuuri gay gari ɓe gari sunde yasinen gari ina gowri o galle ɗo jaw ɗo ko Podor nokku Baba Maal jaw hakkude ko sunde yasine ala frontiére marsinel kadi ala hen jaw omo yiiɗi men min jiiɗimo kadi are ɓoyde kadi minen cettoɗo leydi so neɗɗo wiya ko jontaro momin ganda holo ma jelamen wona rewɓe e dilloɓe e fannu politique yimɓe mawɓe guila e responsable uji politique gondi e nder oɗon diwan ko wayno Moussa Sow mo walalde directeur général mo pima ha eni e yimɓe mawɓe mantiniɓe eɗen ɗo e maayo ngo Podor fiiri ko yoga e teddule subalɓe ɗon jiyata awƴe ina jaada bawɗi ina tonga laaɗe ina mbadda dandu rewɓe fulɓe ina tufi ha yooɗi eɗen ɗo e maayo ngo Podor fiiri ko yoga e teddule subalɓe on jiyata awƴe ina jaada bawɗi ina tonga laaɗe ina mbadda dandu rewɓe fulɓe ina tufi ha yooɗi ɗo woni festival blues di Fleuve ko ɗo tigui jiyata aada kam e cosaan ha e ni e cuɓalagal festival blues di Fleuve mo El Hadji Baba Maal ko hikka watti laaɓi 14 ɓiijo ko ɗum ina yuɓɓine hooɓe di aada kam e dawrugol tawtoronoma ɗiɗon ñalɗi belli ñalɗi pine e gande kam e cuballagu aadi o ko hitande fande so hawre welede Allah yo Allah hokki en tawtorede mo wuuri taweɗen ɓeydi en ustaki
baba baydi baba gaji dane mayo balde tati wallahi katanu cifali kareali chamali bolali budagani sama mate jaje bat sama lami tufle jaje lami wayo jaje jabiri jaje jeledi jaje jamaka jaje samadi jaje jommel jaje jaraflan jommel jibini hodde jomen nowde jomen samba jomen jara jomen sama mate jaje mate jaraflan sama lami tufle eterno ko soyetamal jibini nyande samba ali samba jawo samba nyande samba hedde hunu khayr jatamar ali samba hedde hunu khayr jatamar jawo samba telle warje jawo samba telle dembe yatamal jibini yide jawo samba bubu yide jawo samba jibini yete bubu yasin mawdo jibini biate wallahi kayil mal sama bubu yasin mawdo jibini daba khudi kayil mal sama bubu yasin mawdo jibini bayti daba khudi biate garme bama kono ngawle wiani manon diku jaltabe ngawle doni maryam jaltabe jaraf tegal diku jaltabe maryam jaltabe min calmini on onon fof inde mon e jettore mon Baba Mal min calminima caggal salminde le maire de la commune bani amen debbo inter acceptal sall so pima ari hande e buluji fleuve ne wawi wonde e jeese ɗiɗi président de la république de mawnini cubalagal walli enen wonɓe dande maayo onon fof oɗon gandi maayo ngo wonno wano duuɓi ɓennuɗi ɗi sécheresse ari climatique gueɗe kewɗe kewi hen hande o ina ussi doole aw e nder maayo o wi e nder programme pima yomin mbaɗ oɗon action daranade repeuplement fleuve o duuɓi tati tan ɗi ɓenni min mbaɗi étude aji min jiilima min namnima gueɗe ɗe fof hande emin jogui ɗumen e juuɗe amen ɗo ɗo min pari ene fuɗɗo hande e oɗo ɗiɗo blouse uji hikka 14e édition ɗo e Podor min mbas lancer le démarrage effectif de ce programme de repeuplement wawa waɗede tawa yaadani e yimɓe dande maayo mais surtout wawa waɗede tawa wona ko subalɓe keedi yeeso Baba Mal noon ko dande leñol mais aussi kadi ko cubal so haali ina nane so golle ɗe puɗɗama tawde il s'agit de créer des aires fluviales protégées yaada e accompagnement état walla yimɓe e des cages piscicoles waɗa des parcelles piscicoles walla yimɓe no ɗum dañiri walla yimɓe ɗum développeri mbete liiɗi ɗi yaha ha heewa e nder maayo ngo ɗum yiyama Sinthiou Amadou Mariam ɗum yiyama Fondé Gande ɗum yiyama Guelongal sa yeehi ɗo ha Matam aire fluviale protégé ji ine keewi ɗum noon so en darima hen gila Ndar ha Diabougou ɗum waɗama multiplier no foti wonirde ni e yaadude accompagnement état emin cikki so Allah jaaɓi ɗo e duuɓi dabɓi ma maayo ngo fiittu no wano ni mo yiɗa hen ko dañe ɗum woni ko président de la république hokki min guitti noon ngal ɗo teddugal min pawi ɗum e dande Baba Mal yo wallu en hen yo daron en hen yo wallodir e partenaire uji mum mi yiiɗo OMVS hande mi yiiɗo mawnam Mamoudou Dia président du conseil départemental c'est déjà des partenaires naturels ɓe gandanɗa hooremaɓe min mbawi liggodade e nder oɗo programme e oɗon population Allah jarama on jarama Sadio Yemali Sadio Adame Baba Mal Adame Baba Mal ko Baba Jimmi ko Baba Jimmi mi ko Baba Jimmi
ma saydi mal jidda pinal sambalel tedinda dum jidda pinal sambalel kadi mawninda dum mbadda programme ma France biyala jaho sonamin mbattuda kadi jami mbadda kadi kalandami babaydi wel amin ñagono ma tudde balde e mo jeex ardo ko fof ardo ko fof foko andi ki saydi mal tuda balde assalamu alaikum bandiraɓe assalamu alaikum makko yi o darino ɗo ko farba galat makko ko farba ceeloji makko Mamadou Sega Niang nde o fuɗɗoto blesde fleuve nde komo teddiniri holko tagi amin daro ɗo hande haalande moon hol gorko puɗɗiɗo yettede mal jettotonoɗo sow taw ko pullo wonno so baba mal woni pullo wujjani ayo ala gaynako baba baydi baba gaci dane maayo balɗe tati wallahi katanum cefaali kareali cambe ali molali budakani sama mate jaaje mati samba laami tufle jaaje laami wayo jaaje jabini jaaje jeledi jaaje jabeke jaaje samadi jaaje jommin jaaje jaraf nan jomen jibini hodde jomen nawde jomen samba jomen yera jomen sama mate jaaje mati jaraf nan sama laami tufle yeterno ko so yettamal jibini ñande samba ali samba jawo samba ñande samba hedde hudu hayr yettamal ali samba hedde hudu hayr yettamal jawo samba telle mojen jawo samba telle dembe yettamal jibini yide jawo samba bubu yide jawo samba jibini yete bubu yasin mawdo jibini biatedo wallahi kayel mal sama bubu yasin mawdo jibini daba khubi kayel mal sama bubu yasin mawdo jibini bayde daba khubi biate garbe bama kono ngawle wiani ma non dikku jaltabe ngawle ko woni Mariam jaltabe jaraf tegal dikku jaltabe Mariam jaltabe Mariam jibini jembo ye yasin jembo samba bubu aisha ana wali wala ngai ya ngawle chaje wala nainabe fare khali jama fara mubarak. Merci. Comme nous l'avions annoncé, c'est le moment solennel où Baba Mal, lead vocal du Dans de l'Énol, sera consacré par le coordonnateur national du PUMA, ambassadeur. Donc, M. Boussasso, M. Baba Mal. Amadou Kandalo, il est là, le ministre Amadou Kandalo. Assalamu alaikum, bandiraɓe Podor. Monsieur le préfet, xam naa ni boo fi yàggee di nga dégg pulaar assalminaama Mamadou Dia mi fi jaar may jiital ci nuyu gi sama jigéen Aïssata Tall Sall moom mooy maire fii ci dëkk bi Podor o waɗi ko mawni noon e oɗo blouse du fleuve ne jaami tintinde Aïssata Tall Sall blouse du fleuve 14e édition ena waɗa min jewtidi ko juuti yidde makko korse makko pellital makko duusodiral makko e ngoɗo wuro e Fouta Toro e Sénégal Mauritanie mais sa rudditaki caggal kadi noon mbimi banam debbo an woni lewru ala fayore Aïssata Moussa Tall ko gittanɗo mi gueɗal kono gittanɗo fuutan kaagal gueɗal no tawno so tawi a woni debbo aɗa yetta Tall aɗa andi sa darima États-Unis Europe Asie eɗo wawi wonde fof a nanguirani hoore ma so wona wonde ɓi toroɗo ɓi pullo
bi Podor bi Fouta Toro ko ɗum woni mbaddi ma ko ɗum woni haala ma ko ɗum woni yiyande ma no tawno fuutankagal noon ko jikku fuutankagal ko jikku aɗa wawi yettede Tall jettede Sow ka pullu malla ba ma Allah ni mal aɗa wawi wonde cuballo kono noon jikku o woni andude hoorema andude ko kalata andude nde kalata andude kadi ɓe kaldata andude kadi ɗo kalata e haala ɗum ko fuutankagal ko jikku so tawi ka fuutanke aɗa andi so koɗo yettimama holno jaɓɓortoɗa koɗo ma jewtiɗa e koɗo ma kalɗa e koɗo ma guittodiron kump e dow sutora e teddugal so koɗo ma ari hodde duusa ɗum so yeehi yewnuma ɗum ɗon foof enayi makko kanko Aissata Tall Sall Banam debbo no wawi siforade foof Mansour Sall haali ɗum ɗo joni nde o yiɗi Podor yo dañ jam ari ha yetti o oɗo saaha o yiɗani Podor jam no tawno mbiɗen ko Podor jam tan par ce que Podor meeɗa dañde musiba o ƴetti ko jungo makko o lombiniri ɗum e bandi ko gorko hono Mamadou Racine Sy e dow yamirore président de la république hayso tawi noon min Baba Maal puniɗo ajjeto noon Astel Sall fotiri am ko baɗam noon Moussa Diop miñam fotiri am ko baɗam ko noon Rougui Mame Diak jiɗɗo dande leñol giɗo fuɗɗode ruttitaki caggal kanko e aram kamɓe foof ko noon ɓe potiri am ɗum noon sen dañi Podor ari ha yettima ɗo enen foof dusodiren e dow jaam ko ɗo hucca ɗo henne eko tijja ko eko nanete ko e Podor kollen aduna foof enen ɗo ene Podor enen jiiɗi yumma enen jiiɗi Baba kala ko ari ɗo henne yimanoma sen calima serde serindade gaño jahowo dañata e men haala gaño jahowo fotani dañde haala e Podor kala garde Podor wiye Podor c'est une belle ville très bien lotissé kala garde Podor wiye Podor ene leeri won wadɓe ɗum kala garde Podor wiye Podor ene laabi cer tunwani c'est la ville la plus propre au Sénégal ɗum c'est la population de Podor Allah jarama on jarama ko onon mbaɗi ɗum bas jërëjëf xam naa loolu yëpp da ngeen bëgg a introduire Jaraaf Youssou Ndoye maa ngi ñëw de gal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta dendagal yimɓe arɓe ɗo foof limduɗo foof juumat mbeɗa yetta bandam subalɓe gila noon ngawle ha jella cubalagal tunwinani Blues du Fleuve gaccidande maayo oɗo édition noon mbeɗa weltina tawno ɓurɓe battade Baba Maal ɓurɓe jiiɗude Baba Maal e jiijam e endam kamɓe gari kadi ɓe jokki e festival Blues du Fleuve ɓe duusi ɗum ha ko jiɗon ko hande ala ko ɓuri ɗum yurminade ko endam tan woni ɗo mbeɗa yetta hen dendagal wonɓe ɓe en sababuji ha tengte badiraguelam Astel Sall Kane Diallo kono noon tinnoɗen balle kam mi yetta le président de la république Macky Sall so neɗɗo waɗanima teddugal ɗo mbawɗa wonde foof aɗa foti ɗum haal ko gonga ko président de tous les sénégalais mais kala ndarowo télé kala ƴewtintoɗo min Baba Maal mi wona politicien mi waɗani politique mi sikkanima mi fellit wonde politicien walla mi waɗa politique kono noon Macky Sall ene ittanimi gueɗal ɗum noon mi rutonmo teddugal omo duusi oɗo Blues du Fleuve o naati Podor tourné économique o naati galle Baba Maal naala ko goto dañani ɗum kala organisation garɗo omo yurnito omo ƴeewa so tawi mo waɗama e nder organisation o kala noon ko ganduɗa ko moƴƴere malla kene haale e neɗɗo moƴƴo o ƴetta yeru e jimri Baba Maal o ƴetti deftere o wi
ɓiɓɓe adama en ɓe fuutankoɓe sénégal naaɓe afrique naaɓe liggode Baba Maal wi ɓiɓɓe leydi afrique ko ɓiɓɓe jambe reɓe ɓiɓɓe jambe reeɓe fotani hulde aalde gongo ɓiɓɓe leydi gummoɗen liggoɗen jonde mere nafata daroɗen neɗɗo noon tan ƴettayma yeru wonɗo fawma en gari ha en jettima ɗo henne oɗo Blues du Fleuve vraiment ko Blues du Fleuve sukaɓe ko Blues du Fleuve subalɓe ko Blues du Fleuve rewɓe Moussa Sow walande a jarama ko tottuɗa kam e junggam go en tant que ambassadeur mami tambo ɗum ha towa mbiɗa ko repeuplement du Fleuve Sénégal nde gonmi suka mbeɗa tacca ngoɗo maayo mbeɗa yaaha mi tacca mi faya lekseɓe mi ɓenna ha ɗo ɓuuri woddu taareni ndi foof ala ko ɓurno ɗum yoot kono maayo ngone kadi ala ko ɓurno ɗum aldude so tawi a addini en oɗo projet mbiyeten ko Allah jarama a jarama mamin daro min balluma hen ha yettoɗo foti yettade ɗo en aduna Allah o foof yiya hen hoore mum bandiraɓe so tawi oɗon jiɗimi oɗon korsinimi oɗon keɓtini dande leñol wonko waɗi oɗon gandi dande leñol wonko nafi leñol ngol oɗon dusodire dande leñol ha sukaɓe ɓeeɗo jibinama tawti dande leñol e lawol ngol jinmi ko onon foof mbaɗon kelle dow kobo noon jaraf Youssou Ndoye noon tigi Anel Sarr a yi amen ɗo e maayo go machallah bandiraɓe ji filfilene no wayi wadde fayde ni hay Alhaji Baba Maal koko jeeya ko ganduɗa ko woni course o kono no gañi walla gañaki bandiraɓe jeeyata ɗum koye image uji ɗi kono yiyama ɗo jarafa Youssou Ndoye konguiɗo o haaldi ɗo weltare makko eko ganduɗa ko bammakko ko teddinimo oɗo ñalawma hande teddinimo o jamma wi ko jamma pulago hande woni le 10 o kono kadi en di kadi ko ganduɗa ko woni Moussa Sow mo Puma Moussa Sow Walalde kadi nomde o mo ganduɗa woni Elhaji Baba Maal ko ganduɗa ko woni ambassadeur e ko ganduɗa ko woni repeuplement des fleuves holko ɗum wayema tigi jonta taccan Fatou Ndiaye ɓinguel nenam somi dardimi ma mbeɗa jogo hen coftal no feewi hande noon ko kewiɗo ho koko heewi doole waɗi no wowno wadde ni kono mbeɗa sikki kadi ɓe mbi hikka ɓuuri ɓe gati so tawi ganduɗa a daari rewo a daari worgo so tawi a weddima ñorgo ngo saggan guure ɗe foof gari notitima e kewal ko wiyete ko guila ƴalla ha ngawle en ji laaɗe mabɓe gari ƴallankoɓe gari guiyanaɓe gari ngawlanaɓe gari gam notutade course o ɗum noon so tawi ganduɗa hitande foof ne waɗa hitande foof ne ɓeydo wadde doole Baba Maal dañi wune so tawi gati noddude tiiɗani tiiɗi ko nodda bande en kadi notoma kono ɓe notidima e fulla ɓe notidima e fayida nde wonno noon ko kanko liggini ɗum hoore makko so tawi ganduɗa a weeli a weeɓi a darinima leñol ma a jingguinima leñol ma kala ko tunguɗa ɓe cerkitanma fuutankoɓe jingguini Baba Maal kono Sénégal jingguini Baba Maal kono aduna foof kadi jingguini Baba Maal kono ko Baba Maal kadi jinggani hoore mum gam ganduɗa yidde makko hoore makko e yidde makko leñol ngol ɗum tagui kala hitande nde o waɗi nguuɗo nde oɗo ñalawma ko ñalawma kadi kaltereɗo ko ñalawma kadi ganduɗa natto e nder histoire ɗum noon mi hokkitma konngol tan Fatou Ndiaye ɓinguel nenam kono ko yooɗi noon waɗi ɗo en jii kadi rewɓe fulɓe ɓe cinkima machallah laaɗe ɗe mbaɗi jirire noroji kadi jalti kono ande ana dogi nana dogi machallah nden momi ko Seyno holko anduma ɗo gadduɗa ko doole de weltanade on no fewi vraiment Pindi TV naɓe gallam galle mo gowmi galle mo gandumi vraiment galle kadi ɗo cuusmi nde taw noon jehen ɗo hanki welno machallah somi yimon e rendo ko welemo wonandemi no fewi e kadi ko weltanade on e ñaganade on nde Allah nawrata mon yeeso Elhaji Baba Maal noon en jettatamo en duwontomo balɗe juɗɗe e battane moƴƴe nde taw noon so neɗɗo yontama mi wimon yo namno hoore mum namde ɗiɗi min poɗɗo wadde o somi waɗani hol baɗowo sahande ponmi wadde nde somi waɗani holne mbaɗanmi ɗum ne jogui nafoore neɗɗo nde taw noon pinal kam woni wonki leñol te eɗen gandi so tubakoɓe gandi yeela ko grâce à Elhaji Baba Maal so tubakoɓe gandi wango ko grâce à Baba Maal so gandi rippo gandi naale ko yettude gorko cuballo ko weltanade fuutankagal foof kono kadi ko weltanade mo noddude noon saɗani saɗi ko noddude noote
hande en ji ɓiɓɓe yummiraɓe men foof nani dentiɗo vraiment kala hande ɗo bedɗa ɗo ñorgo memata leydi nde taw noon ko nodduɗo o fotiri noon en jiiɗo cubalankagal to banggal jolfuɓe en jiiɗo cubalagal to banggal haalpular en foof hande jiidi yumma jiidi baba ɓanduma hande dogat e kala to mbawɗa wonde ɗum noon wonko janguinta ko kala ɗo neɗɗo woni yo rem lowre nde foti nde remde kala ɗo keeɗɗa leñol ma jagganorɗon leñol ma ha leñol ma yiito hen saabu gollal kam yoɓat Elhadji Baba Baydima so haalnima holto fuɗɗi haw yetti ɗo eɗen gandi wonto rewi eɗen gandi wonto hawri eɗen gandi won caɗele ɗew muñi ɗum saabi noon neɗɗo kala ko gonɗa jaggu hen guila ne metti so wele mo ari tawma hen onon ne machallah kono sukaɓe ken génération goto kono mi yi darde mon mi yi cagatagal mon mi yi yidde mon pinal fuutankagal fina tawa ñagana ɗon yo Allah nawru mon yeeso mais festival o rewi lawol fuutankagal yiyama ɗo pulago yiyama ɗo seyni saro sar noon oɗon gandi dillat tan koye fina tawa kala noddi partout dal mon ene jarani ɗum ɓornade paɗum hawra hen ɗum saabi ɗo fiɗen Dakar ɗo fiɗen toon to haalirde Safina FM gam arde ɗo e Podor Law Demba tawtirede oɗo ñalawma en jiiɗo mawni men Mawlo Ba e partout mawdiraɓe men renidaɓe gollal ko weltanade on ñaganade Allah subhanahu wa taala o yo Allah jagganor mon ñaganade gardiɗo haalirde nde debbo tan e gorko guila e babate tan hay teɗɗo paɗum ne yaada e rendo ngo en ñagani mon jokke golle merci beaucoup ko ɗo mayrenno mom so haal tan beltoɗon machallah dako haala ko moko ko machallah dama bëggoon jël mama ah waaw pour une question d'agenda oui waaw très bien cela n'a pu être madame ministre du tourisme aura l'occasion ɗum noon machallah Tidiane Sarr ko ɗo mbayrano momi so haaltana weltorone tawno machallah ko gueɗe makko ko ni machallah ɓende nde ko laaɓi ko baaɗo ko watta ko kono noon hande ko bellama tigui premier jour wayini janggo e ɓaawo janggo non ko goɗɗum garowo o wattaki présidente nde tawno kala to yiya Elhadji Baba Maal Omar Sara makko ko ɓiyi ko sehin makko ko foof makko machallah añi ɗum ha Elhadji Baba ma rewata inde makko wiyatamo ko ɓiyam hande so tawi o yettima ɗo hay goto namdoɗa ko holi on mama Mola salmina merci beaucoup Fandiaye mi salminima walla mi wima funeram mboɗo waɗma suivre aussi e Pindi TV émission ma badda fayida mo mbiyata mine monno mine ma kam bo sikki ko funeɓe ɗum noon ko widema tan ya jokku golle machallah mbatta kon waɗi fayida aɗa dardi kadi e miñam sehilam mo gandanɗa ko ayde wonno sababu saabu o woyni kam ɗo joni nde wonno siftiri nde wonno no witano kadi ni festival mo jakkitima arde ɗo ko mine makko e Adama Diallo garduno ɗum noon ko wiide tan yo yurmede Allah wone makko aduna ko noon tan ko yaa tan mboɗo mi ara haydara arani duumade enen fof ken yahoɓe yo leel tan wiyete kadi yo yoot machallah kanko noon o yeehi kono woppani ɗo gacce Seydi Fall ɗum noon mi yetti kadi hono Rougui Sall funéram madame Diop on kewmi wiide ɗum ko funéram walla mi wiyamo yumpañam séri kawam Abou Diop hande noon eɗen ɗo e Podor festival 14e édition festival blues du fleuve hitande foof noon ene ɓeydo machallah eɗen mbiya tan Bamou Mawlo Ba comme no kewmi wirude ni nde Allah waɗantamo jaam oɗo festival o yaha wonto international nde wonno ko neɗɗo korsinaɗo ɗo hoɗi ɗo e Podor te kadi machallah dal ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo bawɗo yidde kadi neɗɗo jiɗɗomi korsinɗomi mo gandanɗa comme no mbiruɗa ni nane rewata indam wiyatami tan ko maafi ɗum noon mboɗo wiyamo tan Seydi Maal Demba yo gurdam ma juut en gari ɗo noon hande machallah alhamdulillah nde wonno mi ari ɗo mi tawi on ɗo mi tawi ɗo Pindi TV e Bantamba TV e Fulɓe foof téléji ɗi foof jiiɗi yumma e Baba enen foof ken gotum saabu hayso min mi arani an aɗa wawi lomtademi so tawi Tidiane Yeto arani Seyno Sarr sehilam miñiraguelam mo gandanɗa mon to Safina FM minen gardi machallah toon to Safina mi yetti toon kadi funéram hono Ñumma Ba madame Gangue ceerno kadi mi juurimomo mboɗo wiya tan bandiraɓe festival o lancement o waɗi fayida kono noon yo yimɓe paam janggo ko hen e
ɓaawo janngo inchallah moɓe jiiɗo ko yooɗi toɓe jiiɗo cosaan lebunkoɓe ngari fulɓe ngari machallah cosaan fof yaltiɗo hannde eɗen mbiya bandiraɓe ɓe tan yo Allah waɗan en jaam ha yeesugo lawol inchallah merci Fandiaye merci miñirague lam hono Tidiane Yatou mboɗo wi on tan yon jokku golle ko mbatton ko no waɗi fayida machallah tigi merci mama Molo ha yeeso ko lawol ko noon tigi o wi Tidiane Sara ko noon gueɗɗe jokkande tawno programme o jammana hen janggo e ɓaawo janggo fo inchallah tigi goɗɗe jakkan Allah jarama Molo Ba jarama Seyni Sara machallah ko debbo dadaniɗo pulago so wiyama mo jeeya e rewɓe adiɓe ɗo e wonde e média rewɓe haalpuloreɓe ko Molo Ba o wona haside garɗo kadi e milieu fo o hokka ɗum doole o hokka ɗum sembam o susno ɗum o dolno ɗum o wona haside Molo mawnam hamin ñagonoma balɗe juɗɗe e battane moƴƴe gati gurdam ma ene waɗi nafoore e leñol he kesogelam daɓɓil tan e ma hamin gandi Baba Mal tigui ko Baba Ma sehli ma mo cehlidirɗa wona ngol ɗo woni premiére fois arde ɗo holno jiruɗa laabi keddiɗi e lawol hande ngol holno waade eyyi Tidiane Yatou miñam comme no mbiruɗa ni foof comme no mbiruɗa ni tan hitande fof no ɓeydo hitande foof programme o no ɓeydo saabu hande sa ƴeewi nalankoɓe arɓe ɓe e aroɓe janggoɓe e waroɓe ɓaawo janggoɓe ene waɗi fayida te kadi ɓe ɓeydo ñande fof nalankoɓe ɓe no ɓeydo ñande fof yimɓeɓe no ɓeydo mboɗo sikki festival blues du fleuve hankadi ɗo e yesso ni ma nattu hejde ɗo e Podor saabu hande sa yi Podor no wayi hewde ni yimɓe machallah ko wiide tan yo Allah waɗanmo jaam kanko Bammo Molo Ba nde Allah no gurdam makko juurat dal nde wonno so gurdam makko juuti ma waɗ nafoore no feewi saabu ko neɗɗo pasniɗo yimɓeɓe foof jiɗɗo yimɓeɓe jankiniɗo aussi mboɗo wiyamo tan Mal Demba ɗum noon merci mboɗo sikki mi jaabima namdal ma tigi merci beaucoup ɗum noon jokkan ha yeeso ko